Ɗum heɓi a fuɗɗi heɓde hakkille. Tawi o waɗde ko yimɓe salteɓe kam no kamay. Mi fuɗɗike ɗo. Mi waɗa ɗo direct mo juutaɓe. Assalamu aleykum. On fof mon miɗo hiwro on, miɗo lanndo so tawi woni hiɗon e jam. Ko musiɗɗo mon on, Jallo Mamadou Mouhtar, Jallo Mbappa Jaame. Miɗo jarna on, miɗo lanndo so tawi on fof mon hiɗon e jam. Yo Allah waɗu hara on fof mon hiɗon e jam. Amin ya Rabbi. Miɗo jippini ɗo fotooji tati. Foto arano on ka Santa Bote waɗida foto kanko e Mariama Touré. Foto ɗimmo on ka o suka senegaleejo ɗo, mi heɓaali taw innde makko nden. Ka o yewti ɗo fii no ɓee ɗo waɗiri, woni waɗirde non, no laamu bonngu ngun Gine woni waɗirde non yimɓe kelɗuɓe ɓen e nder Lagine. Foto tammo on, mawɓe ɓorniiɓe ɗo dolokke daneejo on waɗi kufune daneeji, ko ɓen ɗo woni ben Tumba Jakite. Haray en yewtay fii ɓee ɗo, fii ɗii ɗo fotooji tati. En yewtay kadi fii Alsisi ko woni ko faalaa kon yo Mamadi Dumbuya en yo bonnu fii Madina. Ça veut dire fii bonnugol fii commerçant ɓe fulɓe ɓen. Wondude makko kanko Alsisi e Usmaani Gaawal kañum ma e Mese Baawuri. E Alaaji Usmaan Kaba. Kañum e miññiraawo Madik Sans Frontière on, hiɗon anndi ko on ɗon adi yewtude yewtere nden. Si Alaaji Usmaani Kaba ari bambani mo, kenkani mo, on tuma Baawuri kenkani on ɗon, Usmaani Gaawal kenkani on ɗon, Alsisi kenkani ɓen ɗon hanki. O waɗi plan makko on fii no Mamadi Dumbuya waɗirta fii bonnugol fii yimɓe men, commerçant ɓe men ɓen, e yimɓe men jogiiɓe darja ɓen e nder leydi men ndin. Kono fow e mum, ko enen population on woni ko sali jogondirde fii no waawiren ittirde mone ka men. Si hinaa ɗum, wayri ko satti o, ko satti ka aduna ɗo. Pullo on o exisay tun, o wonay tun jeyaaɗo e nder Lagine. Pullo Fuuta on. Weli metti. Ko satti o, ko satti maninkaajo on o jeyete tun e nder Lagine. Weli metti. Soosoojo on, kisiijo on, naluujo on, baagaajo on, landumaajo on, jaakankeejo on, jalunkeejo on, sarankulleejo on, kala leñol jeyaangol Lagine, ngol wonay tun ko Lagine ngol jeyaa. Hay tawi hara ɓe fof ɓe yaltinaama nder ton, kono d'origine on wi'ete ko ɓe Gine Konaakiri. Ko ɗum waɗi si tawi woni en faamiino, hara en faamayno nun, Allah waɗata leydi ndin e yaajude, leydi ndin ndi sende kadi, waɗe continentji, continentji, hawren e continent gooto, yilto kadi continent on sende, waɗe continent men on sende, waɗe partiji, partiji, hawren e sengo wooto kadi, ɗum woni Afrique de l'Ouest. Yilto kadi, hawren kadi e nder ko Gine jeyaɗen, tawata hara e waawata faamondirde enen jibinaaɓe ɗon ɓen, enen gilande ma ñande wi'a ko 1958 o indépendant hino heɓi, Enen wontani en annde panndi, ko Porto no yalti, Maninka no naati, no jooɗii e hoore leydi ndin, no salii tun goonga ñiiɓa. Leydi si tawi woni justice alaa. Justice on ko laamu ngun tun mari haaju e mum. Haaju maɓɓe alaa e goɗɗo goo mo wonaa laamiiɗo. Ko honno on justice ɗon kelɗirta? Ko ɗum woni ko mi yewti hanki. Min ni menen ɓe Maali yemberen ɓen, menen men heɓii chance e nder seeɗa. Men heɓii chance e fewndo Alpha Condé, hedde ka justice Maali yemberen, tawi saɓande ma mawɓe, woɓɓe goo e mawɓe, wonaa sifa Alhaji Ousmane Souaré en dey. Ɗum kadi mi précise a fii wata yimɓe ɓen sikku ɗo, wonde ma ɓen ɗo no tawa e ɓen mawɓe ɗon. E woɓɓe no ton, mawɓe goo no ton e nder Maali ton, ɓe yiɗaa ko tuuni hay yeru tuggande meselal. Ko ɓen ɗon salii justice on Maali ɗon bona. Men heɓii kaaji ɗiɗi ka sous-préfecture amen Telire. Ka oya ko fewndo Alpha Condé. Ɗum ko leɗɗe soppano. Men yehi, men ñaawoyi, men jonnita goonga, parce que tawi menen dariiɓe ɓen fii yo ɗum ɗo yo yewte fii mum, tawi ko menen jogii goonga. Men hetti goonga. Ɗum woni, wonani justice, juge ɓe Maali yemberen on, wonani ɓe victoire. Wonani men menen kadi victoire. Fow wowli fii maɓɓe. Ko moƴƴi. Ko sifa ɓen ɗon haanɗen heɓude Konakiri. Ko sifa ɓen ɗon haanɗen heɓude e Lagine fow. Yilti fewndo Mamadi Doumbouya ɗo. Men heɓi kadi ka ñaawaaɗo Maali ɗon, men hetti goonga kadi. Ɗum kadi foppu reconnaisse juge ɓe ɓen ɓe waɗi ñaawoore waɗnde faayida. Min ko ɓee ɗoo mi anndi e nder Lagine on, maanduye an on, ko Maali centre ɗon non mi janngi. Ɗon mi waɗi collège an on. Ɗon e Mamou. Kono mi maanditaaki ka ñaawooreeji waɗaa, goongaaji yalti tawata hara tooñe waɗaali ɓuri ɗii ɗoo kaaji ɗiɗi. Ko nii justice Lagine on ko nii haani wonirde. Ko ɓen haani defandude yimɓe ɓe ɗewluɓe ɓe tawata hara jogaaki doole ɓen. Ko ɗum ɓe yanta masse débile, yimɓe ɓe jogaaki doole ɓen. Jooni arten ko adii kon fow tawo ko hiwragol on onon arɓe ɗo ɓen fop. Mi weltano on, mi weltano Allaahu taguɗo en on, ko tawata kon himo laɓɓini ɗenɗe men ɗen, himo sellini en, hiɗen wuuri, hiɗen selli, hiɗen waawde yewtude. Hiɗen toro Allaahu on kadi yo waɗan en hettaare Lagine nden tawata hara ko e hoore ngurndanji men enen kadi, enen surtout enen ɓe wonɓe sonjaade, ɓurɓe wonde sonjaade ɓen e nder leydi men ndin. Yo Allah waɗu waawen heɓude hettaare ka leydi men, goonga ñiiɓa ka leydi men, hara hiɗen wuuri, hiɗen selli. Si ko liddu ɗum kadi, yo Allah waɗ ɗum e yeeso ɓiɓɓe men ɓen. Si ko liddu ɗum kadi, yo Allah on waɗ ɗum e yeeso taaniraaɓe men ɓen. Sabandema, mo no jokki fii litugol huunde, wonaa yo raɓɓin ɗin conditionji makko ɗin. Ko honɗum woni ko mi faalaa wi'ude? Ko adii kon fow tawo, onon arɓe ɗo ɓen fof on laykay waɗon, ɓanton honnu ndun, ko ɗum ɗo wata e wallude fii wata ɓe ayɓe men, wata ɓe kuppu vidéo. E kala non kadi arɗo yenni, ma arɗo wowli mettuɗi, miɗo jikka on, miɗo toro on. No woniri non min mi ndaarata ɓen. Haaju an alaa e aroowo yennan mi ma aroowo critiquan mi. Mi alaa on problème. Min ko maapininmi, ko ɓe mi critiquata ɓen, ko honno ɓen ɗon feewirta. Kono min aray ɓe critiquan mi ɓen, mi mara problème e ɓen ɗon. Parce que miɗo anndi aray ko min woni yeeso ɓen ɗon kadi. Min ko wonɓe yeeso an ɓen, ɓe mi visi ɓen, sifa Mamadi Doumbouya en, sifa Bah Oury en, sifa Ousmane Gawal en, sifa wano Madi Findiane en, sifa wano Boubacar Sidiki Camara en, sifa Ammara Camara en. Ɓen, min ko ɓen maapinimmi ko honno ɓe feewirta. Wonaa woɓɓe goo ko arata, min ɓe critiquammi, maa ɗum ɓe yenna. Min kadi ɓen ɗo miɗo anndi, kamɓe kadi ko si ɗon ɓe waawata heɓude, kamɓe kadi ka ɓe weltotoo seeɗa, ko si ɓe yennii lan, maa si ɓe critiquii lan. Ɓen kamɓe kadi min miɗo accani ɓe. Ella o alaa e ɗum min hedde an on. Kono no woodi ko mi faalaa yewtude ɗo, e kadi no woodi mo mi faalaa yewtude ɗo, ɗum mi tugga ɗum e Aysa Santa Boote. Aysa Santa Boote no tawanoo e sonnaajo mo mi ɓurnoo yiɗugol heɗagol e duuɓi no feƴƴunoo ɓaawo ɗo. Min Jallo Mamadu Muttar Jallo Mape Jaame. Yahii ɗo haa mi noddi mo, mi yewtidi e makko, mi waajii mo. Ɗum ko e fewndo ngurndan Alaaji Usmaani Fatako. Kadi wonaa ko crime o waɗi, maa ɗum wonaa bone o waɗi. Ko ko holliraynoo ɓiɓɓe makko ɓen, o adda o joɗɗina ɓiɓɓe makko ɓen, o yeetoo ɓe ko ɓe yonaa e waɗdeede kon, tata hara wonaa ko ɓiɓɓe makko ɓen haani anndude. O yeetoo ɓe, mi noddi mo, mi inni mo yo accu sifa ɗum ɗon. Parce que ɗum ɗon si naatii e ko'e ɓiɓɓe makko ɓen, haray moƴƴa. Ko haɗi mi nodda mo ɗo, mi haalana mo. Ko wayri miɗo anndi nden ñannde ko honɗum woni ko o jaabinoo lan ɗon. Ko ɗum haɗi mi nodda mo, mi yewta mo no mi noddirnoo mo non, on tuma mi yewti mo. Ɗum e wonde o huutorii. Kono directement ɗon o hollaani lan o huutoray. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, gilande ma ɗum, mi yi'itaali mo adda ɓiɓɓe makko ɓen, joɗɗina ɓe, wowlana ɓe, tata hara wonaa ko haani ɓe wowlande. O additii ɓe, kono tawi ko wowlanta ɓe kon ko fii no moƴƴira. Wonaa fii no ɓen ɗon heɓira mone, ɓe waawa innde ɓe vansanay neene maɓɓe. Ko haɗi mi nodda mo ɗo ko sabu kon on accueillement mo o waɗannoo lan on tuma on, ko ɗum haɗi mi nodda mo ɗo, fii wota o accueilliran no accueillirnoo lan on tuma non. No o jaɓɓorinoo lan on tuma non, sago an mi wowlantaa mo ɗo haa o jaɓɓoroo lan non kadi. Hara ko direct. Ko ɗum waɗi si mi ari ka Facebook ɗo miɗo haalde. Kadi ka Facebook ɗo ko nii mi yiiri o photo ɗo, wonaa mi waɗi o ɗo photo, ko nii mi yiiri photo on no jippinaa. Mi captiri ɗon, mi addi on, min kadi miɗo yewtude hoore mum. An Aysa Santa Boote, Mariama Touré, koko faalanoɗaa waɗde o waɗi. Koko wonnoɗaa e yeetaade yimɓe ɓen, jeejaa yimɓe ɓen, yo ɓe wakkilo, ɓe waɗa fii wallitagol yimɓe men ɓen ka me'en. Ko ɗum Alla waɗi okki Mariama Touré sabu o waawi waɗde ɗum. Sabandema cuucal makko kanko. Parce que golle ɗe Mariama Touré woni waɗde ɗen, mo suusaa reedu, laaɓaa reedu, wakkilaaki, waawataa waɗde ɗen golle ɗon. No woodi nokkeeli goo ka o yaata ka buruure, adii o heɓude hay moto, tawata ko yo seppu. O seppira koyɗe makko ɗen. Muuseendi tawi ko yo luu moto, on tumaari ko yo luu moto. Yaha naata ka buruureeji, goɗɗum non tawa mo hay moto on waawataa yaade. Hara ko yo ɓe seppu, ɓe ƴawa pelle, ɓe lumba canɗi. Risque yoolagol, risque yanugol e pelle, lutta e mum. En fof men hiɗen anndi kala neɗɗo jokkuɗo sifa ɗiya ɗo golle, haray himo jogii ayɓe ɓaawo makko faaleteeɓe yo luttu e mum. En fof hiɗen anndi. Docteur Abdourahmane Ba Pita Maasi. Docteur Abdourahmane Ba. Himo tawanoo e wonɓe waɗde sifa ɗee golle ɗoo. Ko représentant jo ka coordination wonno. E ka Tabital Pulaaku, nokkeeli ɗi non hari mo représenté ɗum. Kala ko mbuuɗi kafanoo e nder Europe ɗoo maa Amérique, si hewtiino Lagine, ko ONG makko on ƴettayno, ONG makko on ƴettayno ɗin ɗon naɓa haa hewtina ka haani hewtude ton. Ko e nder ɗum o waɗi accident, o heli, kanko Docteur Abdourahmane Ba. Min e makko fewndo men naɓidaa à 100%. Sabande makko feƴƴi kon e hoore Alhaji Usmaani Fatako, ko ɗum ɗon addi haa min e makko men heɓi gacce seeɗa. Ko men famille non kadi, parce que meɗen hawti suudu. Kono ɗum haɗaa, si tawi woni on tigi, si tawi o waɗi ellaaji no goono ton, haɗataa on tigi, min mi kondana on tigi yeru no mi waawiri mo waɗirde, haɗirde mo non e piiji goɗɗi goo. Kono an Aissa Santa Bote, min mi felata wano Docteur Dramane haa ɓurti. Parce que kanko ara, hay so ari Europe ɗo, ko argol yawta. Ko hedde Asie to kanko o mawniri, ko ton o ɗaɓɓirayno. Ko sabu wallitagol en enen, ko ɗum waɗi so hooti kanko, hari ko Siino o woni. Ko ɗum waɗi so hooti kanko e ɓeyngu makko, fii wallitagol en, parce que tawi sen jonni ton piiji, piiji men ɗin ɗi hewtaaka ɗi haani yawde ɗon. O immi, o hooti fii sabu daragol fii ɗin piiji ɗon. E kanko e wiyetee ɓen, kanko e wiyetee ɗon Alaaji Maaju. Kono onon on anndaa ɓen ɓe woni wolde fii mun no waawi wonde. Kono woɓɓe mon haray, wonaa on fof anndi, kono woɓɓe mon no anndi. Yimɓe darinooɓe fii leñol men ngol. E yimɓe darinooɓe kadi fii Lagine no diidorino. Parce que sa daranaaki yimɓe ma ɓen, sa yiɗaa yimɓe ma ɓen, a waawataa wallitaade yimɓe woɓɓe goo. Mo yiɗaali leñol mun ngol, o waawataa yiɗde leñol gonngol goo. Aissa Santa Bote, min ko mi tori ma, mi jikku ma, mi tori ma fii Allah e fii Nulaaɗo. Ta jogo innde wi'eteende Aissa, Aissatu. Jogoɗaa jikku bonɗo. Sonnaajo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam on, kala neɗɗo wi'aaɗo Aissatu, himo waawi, himo haani jogaade jikku moƴƴo, sabu ko tawata kon kanko e sonnaajo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiɓe woni tokora. On tigi no haani jogoraade on jikku moƴƴo ɗon sabu ɗum ɗon. Mo heɓi sabu innitiraama neɗɗo moƴƴo, ko haani wonde ko neɗɗo moƴƴo. Mariama Touré, si tawno hara ko Europe ɗo Mariama Touré wonno, e golle ɗe woni e waɗde ɗen, harayno hannde himo tawa e rewɓe ɓurɓe toowde darja ɓen e nder Europe ɗo. Kono wayri ko Lagine. Ko Afrique tawti kadi ko Lagine. Ko ɗum waɗi si tawi hannde Mariama Touré no wi'ee ko e naɓe justice ñaawee fii jiwun, tawata hara ko mawɓe makko ɓen, mawɓe jiwo on yamiri yo jiwo on okkitire dewgal sunna e farilla. Wonaa njaatigiyaagal de, ko dewgal sunna e farilla. Tawata hara ko ɗon aroton ampo ɗon haa Mariama Touré heɓa ko wi'etee kon sanction, o heɓa ko wi'etee kon prison, hay si ko sursis, kono hara o waawataa waɗirde golle makko ɗen no o waawiri non. Allah dandu golle makko ɗen bonde e mum, on daɗataa hakke makko. Wonaa non kanko heɓoton hakke mum, ko yimɓe iwtoroyayɓe ɓaawo tawata hara hiɓe tampi. Mariama Touré no waawnoo waɗde sabu, wonde sabu o yaha o wallitoyoo ɓen ɗon. No anndaa, wonaa Mariama Touré, wonaa mbuuɗi makko kanko woni e ƴettude o wallito yimɓe ɓen. Kono ko jamaa on hoolii mo, ƴetta mbuuɗi ɗin jonna mo, o yaha o waɗa, yi'ee kadi anndee hii o waɗii ko haani. Ko cuuɗi jelu o darnani yimɓe miskinaaɓe, ɓe meeɗaano miijaade e nder ngurdam mum ɗan heɓay suudu. Hara on tigi meeɗaa miijaade e nder ngurdam mum ɗan heɓay suudu. Ko cuuɗi jelu o darnani yimɓe men. Wayri min ko men ta ko yimɓe men. Say ƴara ko mo Mamou, ma ko mo ka har ƴara ka frontière men e Côte d'Ivoire, ma frontière men e Libéria, ma Sarlon, ma ɗum frontière men e Guinée Bissau to. Min ko mi hoɗiri ko frontière men e Sénégal to. Mara ko frontière men e Mali Bamako. Kala ka o darniri, min miɗo anndi way tun ka territoire Lagine haray ko yimɓe men woni ko darnana. Woni ko julɗo, woni wonaa julɗo. E ɗin nokkeeli ɗi o yehi fop. E ɗin nokkeeli ɗi o yehi fop. Mariama Touré, e ɗin nokkeeli ɗi o yehi fop. Ko honto woni ka o hewtata tawata hara wonaa ka metti hewtude? Hay nokku. Hara no weli fii, weli hewtude. Fayda ko ɗum wiyetee alaa, si nara ko waɗa gollanaaɓe Mamoun Centre ɗon ɓen. En fop men e yiiɓe ya mawɓe ɓe pita. Mawɓe raɓɓiɗuɓe ko ɗum ɓe inata ka men tunngooɓe. Yo Allah hinno ɓe yaafoo ɓe feƴƴini. E yii ka ɓe, ko e ngayka ɓe wonnoo. Suudu ndun hari wontii ngayka. Mariama Touré yehi darii haa ɓe mawɓe ko ɓe feƴƴinta tawi ɓernde maɓɓe no waalii. Sabu dankagol ɓe. Mi nanii hiɗon inna ɗoo wondema wo neene gooto makko hino tampi, o wallitaaki on neene gooto makko. Wakkile haa onon kadi heɓon faamu, onon ɓe wonɓe critiquude Mariama Touré fii ɗum, wakkile haa heɓon faamu, heɓon ganndal luggungal. Mariama Touré hannde si jonnaama mbuuɗi, yo wallito woɓɓe. O ƴetti ɗin mbuuɗi, o wallitike neene gooto makko on. Ɓayde o heɓa, o alanaa hoore makko ko o waawata ƴettude, o wallito famille makko on fop. Fewndo o wattuɗo. Kono ko ɗon o fokkitunoo, si tawi woni on baaraano mo. O waawayno, no waawi wonde o waawa wallitaade en, en fop e nder Lagine. Parce que ko Allah addata sabu. Jooni so o ƴettuno ɗin mbuuɗi, o inni jooni o waɗay campagne fii innugol koy o torano neene gooto makko on. Maa ɗum koy o ƴettu ɗin mbuuɗi o wona e joneede o wallito neene gooto makko on. Ko façon goɗɗo goo o wowlayno mo ɓuri ko kaani, ɓuri ko wonɗo mi wowlude fewndo ɗoo kon. Parce que ko innayno ɗon, ayi de jooni, o accii ɗo waltagol yimɓe ɓen, himo walde neene gooto makko on. Enen problème men on hay gooto waawataa daɗude. Min mi yi'aali Mariama Touré ko honɗum waɗi ella ko tawata kon yimɓe no critiquude mo. Mi nanay woɓɓe no inna wondema mo fotude yimɓe ɓen, o hollira geece ɗen, o waɗira ni e ni. Ko maa o hollira geece maɓɓe ɗen, si tawi woni ko ɗum wonɓe mo jonde mbuuɗi ɓen, ko ɗum ɓe faalaa. Min tigi rewi e hoore am. Mi nelaama Lagine waɗugol golle. Nde mi imminoo mi yehi, ɗum ko 2012. 2005 waɗi, 2012 waɗi. Fii waɗugol projet ji. Mi immi mi yehi, kono tawi ko forcé maa mi filma. Ɓe mi jaaɓondirta mbuuɗi wo ko maa mi filma, ɓe mi ɗumanoto wo ko maa mi filma. On tigi yi'e kadi. Hay jonnornooɓe lam mbuuɗi, hara ko jonnorɗo lam mbuuɗi, yehi jonnanaa mi kaari. Mi filmuno fop, mi addi, mi holli preuve. Fii honɗum? Fii yo wota ñakko, mi heɓu ñakko. A nanay woɓɓe no inna wondema, sa ƴettay goɗɗum, okka goɗɗo waɗu ɗuma. Min mi annda enen hiɗen waɗa ɗum. Hannde hiɗen mari ɗo yimɓe tampuɓe ka nder leydi men. Yimɓe ɗuuɗuɓe ɗo holliraama ɗo tampere ko wondi. Hara enen ɗo fof en miijotanoo ko sifa nden tampere ɗon no e nder leydi men ndi. Anngal ndiyam, anngal laawi, anngal kuuran, anngal wallitotooɓe tata hara woɓɓe ɓen ɓiɓɓe mum ɓen fof mum no sonji. Woɓɓe hara ɓiɓɓe mum ɓen ko Allah okki ɗum kon hara ɓe fof ko feetuɓe. Mariama Touré hay ɓen yiiti. Ka won ɗo nii ni woni jooni wa lebbi ɗiɗi. Min e woɓɓe goo, hay o geɗaljo, mi annda ko geɗaljo Oustaz Amadou Wuri, holliri ɗo e ñanden ɗo, sonnaajo jogiiɗo ɓiɓɓe njowo. Ɓiɓɓe njowo. Bumɓe. Ɓiɓɓe ɓen fof ko heɓuɗo duuɓi 7 o gite mum ɗen bonay. An Santa Boote, ko honɗum haɗi wallitoɗaa ɓen ɗon? Wayri hiɗa yurme. A yiɗaa an yo anndo ko, a yiɗaa goɗɗo filme. Ko honɗum haɗi walli ɓen ɗon jooni ɓe filmaama, ɓe hollaama ko ɓe tampi kon. Ɓe hollaama, ɓe neene maɓɓe no maapi, neene maɓɓe heɓi ɓiɓɓe njeego wuuruɓe. Moodi mum maayi, accidii mo e ɓiɓɓe njeego. Njowooɓe ɓen fof mum yi'ata. Ko jiwu sakkitaa kun jibineede kun woni ko yi'ata. On ɗon kañum kadi waawanaa hoore mum hay fus ko paykun. Ko honɗum haɗi waɗa ONG fii wallitagol sifa ɓen ɗon an kadi? Accita Mariama Touré, jokka golle mum. Kilande ma Mariama Touré fuɗɗi avansude. Mone ma on jooni haa yehi haa jooni hay udditugol gite ma ɗen fonda e aduna on hino sattan ma. Min mi yiɗaa kirtikugol sonnaajo. Kono an a waɗi haa ɗum ɗo waɗi e hoore an. Meeɗa kadi waɗde si wonaa ko mi woni yewtude ɗo e hoore ma ɗo ko. Meeɗa waɗde. Kono haray min miɗo jikka ma, miɗo toro ma sabi Allah. Wota a fuɗɗoro ko moƴƴi, sakkitora ko moƴƴa. Hiɗa tawa e ɓurɓe puusude sonnaaɓe ɓen fii yo sonnaaɓe lanndo droit mum, lanndo devoir mum, wallito yimɓe miskinaaɓe ɓen. Hiɗa tawa e adiiɓe yewtude ɗum ɓen e nder réseaux sociaux. Wota yilto e ngol laawol. Yeru ko yiltunoɗaa ɗon kon, hooritu ɗon, wontaa ɗon, ko ɗum woni laawol moƴƴol. Wota accitu laawol moƴƴol, jokka laawol ngol moƴƴa. Terto monanagol goɗɗo fii ko woni heɓude. Terto monanagol goɗɗo fii ko woni heɓude. Ko Allah okki mo, sabu yo heɓir ɗon. Min Mariama Touré adi o hewtude ka fewndi ɗo. Tawi on tuma miɗo France. O noddanno inni, o noddanno, men yewtuno téléphone. O inni mo faala yandi wallede o heɓa caméra vidéo, ma ɗum téléphone moƴƴo, ko o waawa filmirde piiji ko woni e waɗde kon, parce que amo mari idée, himo tanƴini ɗum ɗon, so o waɗi ɗum ɗon, o waaway heɓude e no nafira jama on, o heɓa kanko kadi ka o wuura. Allah okka lan feere waɗugol ɗum. Kono miɗo weltani Allah on ko tawata kon Allah okkuno woɓɓe goo feere wallitii mo haa o heɓi téléphone moƴƴo, hay so o heɓaano caméra, kono o heɓuno téléphone moƴƴo mo tawata mo waawi filmirde. Ko ko wi'oton ɗo Mariama Touré wota wowlu fii mariage, yo terto ɗum. Mariama Touré ko ɗum adii waɗde. Ko winndinoo kon ka page makko aranun ko polygamie. Ɗum ko fii ƴettayɓe rewɓe ɗiɗo ɓen, tampina oya, wana ɗum wonday oya haa oya ɗumanno, ƴetta goɗɗo fii lettugol debbo ɗimmo on. Ko ɗum adii yewtude fii mum, fii yo ɗum acce. Yo yimɓe ɓen ƴettu debbo, si no faalaa ƴettude debbo ɗimmo, ƴettu debbo ɗimmo. Kono wota ɓe ƴettu debbo ɗimmo fii lettugol debbo arano. Polygamie. Ko on page ɗon adinoo jogaade. O wallitii ɗon kadi muraadu mo lan, tawi on tuma si yimɓe no o noddayno yimɓe, o inna faalaaɗo jombude goɗɗo o, yo noddu mo. Ko ɗum o adii waɗde haa Allah udditani mo ni, o heɓi o confiance ɗo, sonnaaɓe wonɓe Belgique ɗo, e sonnaaɓe wonɓe États-Unis, e wonɓe Canada, ko ɓe ɓuri mo wallitaade fii ONG makko on. Hiɗon faamude? Donc, haray tigi tigi on, si goɗɗo fuɗɗike heɓude e me'en, ka suudu me'en, ka galleeji me'en, si goɗɗo fuɗɗike heɓude, se waawataa wallitaade on tigi, wota en añan on tigi haa tawata hara en fallay mo fii yo heɓu, sabi Allah. Ko ɓuri moƴƴude kon, goɗɗo si tawi woni heɓii ka famiiji me'en, ko yen weltano Allah on, weltanoɗen mo kanko wonɗo débrouillde on haa waawa marde, o waawa wallitaade. Kono accee seytinangol goɗɗo fii himo heɓi goɗɗum. Ɗum ko e ngañaneendi jeyaa. Ko ɗum woni sifa jikku baawuuri, kañum may Usmaani Gaawal, e nannditayɓe sifa no ɓee ɗoo wayi. Ka won ɗoo nii ni en heɓii problème très sérieux. Surtout enen, enen Guinéen ɓen fof en heɓii problème ko tawata kon Mamadi Doumbouya en no jooɗi e hoore men. Ɗum ɗon no yoni fewndo ɗoo ko jokken, ko jokken, ko jokken. Hara wonaa jokkugol yimɓe wonɓe wakkilaade fii wallitagol yimɓe miskinaaɓe Allah. Mariama Touré haa hannde, gila nde mo fuɗɗi waɗde ɗee golle makko, ONG makko mo jokki ɗoo. On meeɗi yi'ude ka o yehi, o ƴetti mo yuuɗi ko wonaa jonede kon, o walla marɗo, o acca ɗon mo alaa? A wattanen hakkille ko wonɗen e waɗde kon. Accen ngañaneendi. Tertoɗen ko wi'etee kon ngañaneendi. Fii Allah e fii Nulaaɗo, tertoɗen ngañaneendi. Weltoɗen se yi'i yimɓe men ɓen no avansude. Weltoɗen. Wota en seytin fii yimɓe men ɓen ko woni avansude kon. Baawuri ko on problème jogii. Ka o yi'unoo Cellou Dalein Diallo no avansude, Ba Mamadou, Banque Mondiale ƴetti Cellou Dalein Diallo, jeejiiɓe ɓe fow, si yo ɓe accu Cellou Dalein Diallo hikko yeeso. Ka Cellou Dalein Diallo hikkinoo yeeso ɗon, Baawuri jaɓi e yeeso Ba Mamadou, kono ley e jaka tawi ko contre Cellou Dalein Diallo, sabu ko Allah waɗi kon Cellou Dalein Diallo no jogii darja ɓuri mo. Fewndo on tuma kan o moyen. Ngañaneendi makko ndin, o waɗi ndi ɗon haa ka won ɗo himo wondi e ndin ngañaneendi. Min si tawi hannde ko sabu sabu on mi ndaari, hara ko sabu sabu on, Baawuri no wonani mi, no ɓuri, min e Baawuri meɗen jogodii sabu ɓuri Alhaji Cellou Dalein Diallo. Wallahi billahi tallahi. Sabande ma ɓeyngu Baawuri ko ɓiɗɗo jaaja an. Faatu mo makko, Faatu ɓeyngu makko ko ɓiɗɗo jaaja am. Baawuri hajjinoyi yimɓe ka amen. Baawuri no wallitaade yimɓe amen. Ɗum ko adii o wonde premier ministre. Kono min e makko ko haɗi min tawatara ɓernde an nden no yiɗi mo. Ko sabandema ko tawi kon lorra ko o joganii en kon, enen jamaa Lagine on kon, no ɓuri jogaade doole ko woni men e wallitaade kon. Mi anndaa so tawi en faamondira e yewtere nden. Baawuri, ko woni men e wallitaade kon, ko lorra ko o joganii Lagine kon, ɓuri marde doole e di ko woni men e wallitaade kon. Ko walli men wo, ko walli men, ko ko o joganii en ella kon ɓuri mawnude e di ko woni men e wallitaade kon. Menen, hara himo wallitaade men sabu, o wallitoroo men sabu, kono hara lorra ko o joganii en kon no ɓuri ɗuuɗude. Sabandema, nde men yahunoo men jooɗodi e makko, men yeetino mo salagol Cellou Dalein Diallo ko kata. Ko kata wonanta leydi men ndin. Añugol Cellou Dalein Diallo ko kata wonanta leydi men ndin. Neɗɗo si tawii Allaahu on waɗii darja e makko, o haanaaka añeede sabu darja makko kan. Ka aduna ɗo ko enen tun, enen Africain ɓe ɓen, surtout enen Fulɓe Fuuta ɓen. Hiɗen jogii jikkuuji ɗi anndanɗaa hoore ma, façon ɗin ɗon jikkuuji ko maa ɗin ɗi iwa e me'en. Sinaa ɗum moƴƴata. Alhaji Usmaani Fatako, alaa ko waɗanaali en ka aduna ɗo fii en heɓu doole. Ko mawɓe men kadi, mawɓe men wi'eteeɓe ko ɓee ɗoo woni ko tawaaɓe e mawɓe men ɓen. Ko ɓen ɗon darii haa min mi wi'ataa ko kamɓe woni sabu Alhaji Usmaani Fatako, kono hiɓe tawaa. Nde Alhaji Mamadou Baylo ɓuriyaa en, Maamu, koto Mamadou Lawal en, e Alhaji Ablaye Tano en, e mokobaaɓe hooloraaɓe e nder leydi men ndin, nde suɓanoo, wi'aa yo yahu yiida e Alhaji Bano Pita. Mawɓe men tedduɓe, ɓe meeɗaa liiƴande goɗɗo yiitere, faale yewtugol on tigi ko ɓe faalaa mo haalande kon. Yo Allah hinno ɓe, yaafoo ɓe, amin. Ko kamɓe wonnoo Kalifa Fuuta Jallo. Nde conflit on arnoo, ɓe faalaa waddude Alhaji Usmaani Fatako e Alhaji Mamadou Bano Pita, Alhaji Ibrahima Bano Pita. Ko mokobaaɓe hooloraaɓe imminoo ari yiidi e maɓɓe, ɓe yewtidi e maɓɓe, ɓe inni, "Mi faami." Tawi Alhaji Badru en no yeeti mawɓe ɓe Pita ɓe wondema Alhaji Usmaani Fatako ko nodditiri fii taaranegol meetelol, ko faale jattugol poste maɓɓe Kalifa Fuuta on. Majorité ɓe Pita ɓen, wonɓe ɓen takko mawɓe ɓen, wi'i wondema, "E, awa Alhaji Badru men weltanike ma, jaka Alhaji Usmaani Fatako no faalaa jattude poste mawɓe amen ɓen." Kono ala fen wayri ɓe faami, ɓe tawi e jaka wonaa no woniri. Jooni no wano Alhaji Badru neɗɗo hooloraaɗo, hooloraaɗo e diina Lislaam, hooloraaɗo mo mawɗo mum tawi ko ben makko tigi woni ko immintini Kalifa Fuuta Jallo, Alhaji Abdurahman. Yo Allah hinno ɓe yaafo. Jooni ɓiɗɗo maɓɓe wona sabu, maa ɓiɓɓe maɓɓe wona sabu bonnugol fii Kalifa Fuuta Jallo. Wona sabu bonnugol fii coordination Fuuta Jallo. Wona sabu fii bonnugol Tabital Pulaaku. Ɓiɓɓe maɓɓe, ɓiɓɓe Alhaji Abdurahmani, tawanooɓe e darinooɓe fii no Fuuta ɓantora. Geɗalɓe maɓɓe haanuɓe hooloreede. Ɗum woni Safiyullahi mo maɓɓe, ancien préfet Labe on, e Alhaji Badru, imaamu juulirde mawnde Labe nden. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo fewndo ɗoo ɓuri ñoƴƴude Fuuta Jallo. Ɗum mo no yiɗi yo wowlu, mo no yiɗi yo accu ɗon. Min non mi wowlay. Fii honɗum? Parce que min si mi wowli, ɓe wi'ataa ko janano wowli, ko musiɗɗo maɓɓe wowli ɓe. Mi tooñaa ɓe. Alhaji Safiyullahi, ancien préfet Labe on, ko kanko adii wi'ude wondema wo terroriste no e nder Fuuta Jallo, Dingirayi. Ɗum ko fewndo Alpha Condé. Safiyullahi adii wowlude ɗum. Hannde ko honɗum wona wi'eede? Terroriste naatiri Haute Guinée. Taarika on accay, wonay ko Safiyullahi adii wowlude ɗum ɗon e nder Lagine. Taarika on yahay. O kontinay. Alhaji Badru e Safiyullahi, ko kamɓe ɗiɗo, Koto Mamadou Lawal en no jooɗi, Alhaji Mamadou Baylo Ɓuriya, mawɓe hoolaaɓe. Hay audience ɓe alaa e kala laamiiɗo Lagine, ɓe alaa audience. Nde ɓe faalaa wo ɓe yahay. Lanɗo wo lamɓe feƴƴuɓe Lagine ɓen. Gila fewndo Lansana Conté. Goɗɗo ɓe jonna, goɗɗo lanndataako ɓe audience fii yahugol ka Palais du Peuple, nde ɓe faalaa wo ɓe yahay. Ɓen mawɓe tedduɓe teddinaaɓe, ɓe fow ɓe immoo ɓe yaha ɓe jeeja Alhaji Badru en fii, ɓe yeeto Alhaji Bano en, ɓe yewtida e maɓɓe haa ɓe gayna, ɓen ɓe inna jooni hewto e Labe, so on faamondiri e ɓen ton, min haray ɗo on en faamondiri. Min tigi mi tawete e yahooɓe ɓen joɗɗingol Alhaji Usmaani Fatako, taarangol ɓe maître on. Ɓe immoo ɓe ara Labe, sukaaɓe, fayɓe, haanuɓe wonde taaniraaɓe Alhaji Usmaani Fatako. Wayri lanndi alaa, feccere lanndi alaa, si Alhaji Usmaani Fatako no hecciri Alhaji Badru, o mini mo duuɓi 30. Kala mo heccirɗaa duuɓi 30 no waawi wonde taaniraawo ma. Parce que si tawi wonii ko debbo dikkoriɗaa, on no waawi jibinde wano Alhaji Badru, si tawno hara ɓiɗɗo Alhaji Usmaani Fatako, hara ɓe tooluno law, hara ɓe jiidino law, ɓiɗɗo maɓɓe no waawno jibinde goreejo Alhaji Badru. Min, ka mi woni ɗo, miɗo hecci Alhaji Badru e duuɓi. Min, Jallo Mbappa Jaami, miɗo hecci Alhaji Badru e duuɓi. Fii no faamondiriren. Toujours ko fii Mariama Touré mi woni e arde. Wota on jaɓu jinngude Alhaji Usmaani Fatako haa ɓen ɗon ɓe faatoo. Mariama Touré fuɗɗoo heɓude darja e sonnaaɓe ɓen. O fuɗɗoo heɓude ɓantaare. Neɗɗo laaɓuɗo reedu, yiɗɗo fof, yiɗi fow, yiɗani fow, no wallude kadi fow. O alaa keerol. Hay menen ka amen Maali to, Tuubaa to, o yehi toon, ɓe darni toon juulirde. Tuubaa ka amen, ka buruure, ka ɓuri wonde buruure e nder Lagine fow, ka amen Maali. Menen ko men yimɓe aynde, ko men yimɓe buruure. Ko ɗum waɗi si meɗen konte ko men yimɓe ɓe anndaa hay huunde. Kono ka amen Maali yemberen ton, Mariama Touré wakkilike haa hewtoy ton e mettude yaade. O wakkilike haa o hewtoy ton. Alaa ka metti yaade e nder Lagine ɓuri Maali yemberen. Ko men tawaaɓe yejjitaaɓe ɓen e nder Lagine Konaakiri. Kono Mariama Touré wakkilike haa hewtoy ka amen ton, o woni sabu juulirde darnaama ton. Gaya. Menen meɗen winni mo bravo. Si en yi'ii goɗɗo no ɓantoo ka leñol me'en, wallen mo fii no ɓantora, wata en jaɓu wallude mo fii no yanira. Hedde on baŋŋe ɗon, ko ɗon mo ndara Santa Bote yiltito. Ko a tawanooɗo e wonanooɗo ƴetteede exemple ji labaaɗi e maa, yiltito ɗon, hara a jaɓaali ko ko fokkintinɗaa ɗo, monanagol goɗɗo fii no avansude, tawa ɗum yi'ete ka yeeso ma, ɗum labanaaka ma. Terto ngol laawol ɗon, ngol feewa. Alaa non suusuɗo mo haalirande, non wano mon ma wolirande ni, hara ko e hoore laaɓere ɓernde kadi won ma mi wolirande, wonaa e hoore tuunere ɓernde. Wallahi, billahi, tallahi. Haray hedde ɗon on, an on ko ɗon mi woni daraade. Mi ara fii o suka senegaleejo ɗo. Suka senegaleejo on o holli wondema wo no woodi Gineyenɓe wonɓe mo e noddude, ma wonɓe waɗde ka Facebook ma ka TikTok. No woodi wonɓe e wi'ude mo wondema yo occupe politique Sénégal, o terto politique Lagine. Emba on faamaali ne? Onon ɓe wonɓe wolde ɗum, emba on faamaali ne? Donc wayri o critiquii ko Mamadi Doumbouya en, o dénonci ko Mamadi Doumbouya en woni warde yimɓe kon. Himo jogii liste. Liste ɓuri yimɓe 30 waraaɓe, ɓe tawata hara enen hari en anndaa fii ɓen ɗon. Kanko Allah andini mo fii ɓen ɗon. Jooni ko woni e wallitaade en kon fii yen finu, fii yen faamu, fii yen suusu, fii yen wakkilo, fii yen anndu oo ɗoo gouvernement Mamadi Doumbouya. Waye tun Mamadi Doumbouya ƴetti juuɗe mum ɗe wondiri kaamilu, o firti ko wondi kon, ka o rewi wo, ka o rewi o waawataa heɓude si wonaa karman. Ko wiyetee karman ko kuddi. Hay huunde alaa ko gouvernement makko waawata heɓude si wonaa ɗum. Parce que kala sikkuɗo wondema no waawi ɗaynude Allahu taguɗo on, yo on tigi anndu o naati e bone. Alaa waawɗo ɗaynude Allahu taguɗo on. Ɗum ɗon, en terto sifa ɗin piiji ɗon. Kala waawɗo yewtude hannde Mamadi Doumbouya en, kritika fii golle bonɗe ko ɓe woni e waɗde kon, nanngugol yimɓe, wara, kidnappa militaire ɓe hooloraaɓe, wara ɓe. Kidnappa neeniraaɓe men, Neene Usu en. Neeniraaɓe men, ɓe mawɓe ɓe Zérékoré ɗo. Ben o journaliste jo. E ko nanta e sifa ɗum, boobohoy keccoy koy heɓaali hay duuɓi 10, kidnappé, nannge, naɓe. Ma neene mum e baaba mum taa no wuuri, no miiji ko honno hettirta ɓe mum, anndaa hay ko honto woni. Kidnappa daraninooɗo ɗum, sifa wano Billo Ba en, Fonike Menge en. Omar Silla di Fonike Mange. Darinooɓe fii no waawire, fii no Mamadi Doumbouya waawi ɗum. Raɗi Cellou Dalein Diallo en. Liɓi suudu makko. Lanci ka makko. Goɗɗo ara e haalana e nannga sifa wano Tumba Jakite wara ɗum. Sadiba Coulibaly en, nannga ɓe wara ɓe. Nana e woɓɓe no inna wondema, mene woɓɓe inna mi wondema, a Sadiba Coulibaly kanko hikkino yeeso ɓe, ɓe lanci galle Alaa Cellou ɗen. Menen wonaa ɗum men ñaawata. Menen ko men daranii ko fii yo démocratie naatu ka leydi men, tawata hara neɗɗo si waɗii bone, ko yo ñaawe ko o bonni kon, o ñaawe, o condamné sabu ko o bonni kon, kono hara wonaa yo hende, o lette, o ware, sifa no wano no ɓe lettiri ni Tumba Jakite, ƴetta mo, naada mo e nder diidere ndiyan, ukka mo ka nder ndiyan, loƴa mo, loƴa mo haa o acca waawde memminaade, sorta mo, loƴa mo kadi, sorta mo haa len wonki makko kin sorte. Ɗum fof ko fii wata cicatrice waɗu ka ɓanndu makko. Si goɗɗo yi'i inna kañum, si inna mene men inna himo tortira, ɓe yaltina mo, ɓe holla ɓanndu makko ndun, tawa hay nokku alaa ton batte ka o tortira, kono hara ko loƴaaɗo e ndiyan haa o maayi. Si wanaa sifa o Senegaleejo, maa sifa ɓee ɗoo humpitiiɓe sifa ɗum, sifa wano Damaro en, maa ɗum o baaɗiraawo men, o Bebeto. No ɓe heɓirta ni ɗi renseignement ji laaɓuɗi. Ko honno anndirten ɗin piiji? Hein? Mi yi'uno kadi ɗo hiɗon faala critiqude ɗo Tijjaan la Puissance. Wayri min kan e Iloba menen wonaa yo nanu meɗen wowla. Haray on gayni seytinde. Ɓurɓe mon, ɓe moƴƴaa ɓe nongo e moni wolde, wonaa monon moƴƴuɓe ɓen. Ko ɓe moƴƴaa ɓen mi woni wiide. Min kala ka mi wowli, kala ka mi wowli, mi kritiki, maa mi yenni, ko ɓe moƴƴaa ɓen mi yennata, ko ɓe moƴƴaa ɓen mi kritikata, ko ɓe moƴƴaa ɓen min mi felata. Min felataa neɗɗo moƴƴo. Min mi mantay neɗɗo moƴƴo. E kadi, mi anndina on, si men mantii Damaro Kamara, Damaro, Ansu Damaro, ɗum hollaa wondema menen meɗen wondi e RPG dey. Kono non no holli wondema meɗen wondi e Gineyenɓe ɓen. Ko añuɗaa neɗɗo wo, ko añuɗaa neɗɗo, so hawritii e wowlugol goonga, jaɓan mo ɗum ɗo ko goonga. An e goɗɗo si ɗon haɓi, hay si ɗon taƴondiri. So wowlii goonga, wi'i, "A, ɗum ɗo dey ko goonga." Hay sa wowlantaa mo awa kanko, kono wowlanaaɗo on kañum, innu mo, a, so fuɗɗike yedde o inna wonaa goonga, wayri mo anndi aray on ɗo ɗon haɓi. So a o inni wonaa goonga, yeeto mo o woye, min e o men welda, kono non ko o wowli ɗo kon ko goonga. Goonga ko ko darante. Ko ɗum si avancen, ko ɗum Allah yiɗi. Jannguɗo Qur'an, Jannguɗo kala ko janngi, kala ko wiyetee ko religion, no anndi Allah ko yiɗi ko goonga. Allah yiɗaa ko wonaa goonga kon. Kala ko tawaaka e goonga, Allah faalaaka. Ko honɗum non Allah waɗi en ko en julɓe, ko honɗum hatta bambanen goonga? Hannde ka won ɗo chrétien ɓe, o paapujo mo ka foore ɗo. Hannde on ɗon fayda himo feƴƴiti imaamuɓe men ɗuuɗuɓe jaɓugol wowlugol goonga e nder Lagine Konakiri. Mi yetti honno ɓe nata mawɗo on wonɗo Vatican on. Ko oya paapujo maayi ɗo, Francisco ko maayi ɗo. Buy sikkuno ko on ɗon o wona e hooreejo Vatican on. Hakke ma ko wondi e goonga. Kono hannde imaamuɓe men ɓen, ko mbo wondi e goonga? Wonaa non imaamuɓe goongante ɓen goy. Mi haalani on ko yimɓe ɓe wonaa goongante ɓen. Mi profita ɗo, mi yewta ɗo seeɗa fii e Ceerno Malaaɗo. Mi haalanno ɓe non, min mi haalni ɓe, mi inata ɓe Ustaas Malaaɗo. Ɓe maamum ɓen, Alaaji Ceerno Malaaɗo Bari. Mi wayri kadi nande hito Alaaji Haafisiyu. Ɓen ɗon min nayi ɓe Ustaas Haafisiyu. Ɓe ɓeynata ɗo wo ko siyaaɓe. Min si tawi siya fow ko non wa'i, haray min kadi mi wontay siya. Siya fow, si wa'i wano Alaaji Haafisiyu wa'i non e wowlugol goonga, e daranagol haqiiqa, mi wontay siya. Ko honɗum woni ko mi mari ko mi yeeto Ceerno Malaaɗo? Hiɗon tawa e heɗeteeɓe ka aduna ɗo. Aduna men on enen, enen Fuutankeeɓe ɓen. Hiɗon tawa e heɗeteeɓe ɓen fewndo o wattu ɗo. Si on yewtii ko moƴƴi, jamaa on fof convaincu ke aranun ɗum, wota on jaɓu gaynitoraade fii newɗingol hay fus hakkunde mon e ngu laamu ɗo. Ngu laamu ɗo yeru wo ko waawɗon kiritikude, haala non ɓe, ɓe jokka goonga, wowle. Si tawi woni ko ɗum ɗo wonta sabu mo on, yo goɗɗo e mon onon almaamiiɓe yo wakkilo wonangol men yeeso, waalo maaya, tawata ara ko sabu on tigi no wowli goonga. Kono wota on jaɓu wowlude haa gaynon, yiltoɗon kadi, mowliton kon ko wowluɗon ɗon. Ɗum ɗo ko waaju hun tun mi waɗani on ɗon. Onon Alaaji Malaaɗo, Ceerno Malaaɗo. Parce que fii on wa si mi wowli ɗo, parce que miɗo anndi on heɗoto lan. On heɗoto audio ji an ɗin, hiɗon heɗo kadi vidéo ji an ɗin. Haray, miɗo salmina on, miɗo jarna on, miɗo lanndo so tawi ɗon e jam. Onon Alaaji Malaaɗo Bari, e jibinande Maamu. Malal ko gootum. Haray fof mum, yo Allah ɓeydan en jam. Hedde mon on ɗon mi daroto ɗon. Mi ara hedde ka ben Tumba Jakite ɗo. Baa ben Tumba Jakite. Wota on jaɓu ñaawirde jikku baaben Tumba Jakite on e Tumba Jakite. Allah tagu fonnaali. Goɗɗo no waawi wonde baaben goɗɗo, ɓiɗɗo makko o moƴƴa ɓuri mo. Si tawii ko hedde ka yimɓe moƴƴuɓe, wona e sifeede. Baaben Tumba Jakite sifataake yimɓe moƴƴuɓe e nder taariika Lagine on. Fii honɗum? Parce que baaben Tumba Jakite ko wonnooɓe garde corps Seeku Tuure. Kamɓe e colonel e commandant Sangare. Ɓe ɗiɗo non ko ɓe Waasolon, Fulɓe ɓe Waasolon. Baaben Tumba Jakite, kañum ma e colonel Sangare, ɓe ɗiɗo non ko ɓe Fulɓe ɓe Waasolon. Kono hiɓe tawanoo e wonɓe waasinde yimɓe ɓen goonga e nder Lagine Konakiri fewndo Amadou Seeku Tuure. Ɓee ɗoo ɓe mantataake. Kala ko ɓee ɗoo jooɗii wowlidi e Mamadi Dumbuya, ma ɓe wi'i wondema Mamadi Dumbuya no moƴƴi ma ɗumanni. Ko mawɓe anndiraaɓe supportugol révolutionnaire. Goonga ɗum ɓe faalaaka ka ɗum rewi. Ko taw ma po fii ɓe. Tumba Jakite non, ko mo aduna on fof reconnaissance ko neɗɗo goongante. Ko kamɓe woni baaben makko. Kono holla kamɓe e makko hiɓe jogiti jikku gooto. Hay gandal ko Allah okki kon Tumba Jakite ka l'islam, Ɓee ɗoo hay tuggande meselal yeru ko Tumba Jakite jogii kon ɓe anndaa fii mum. A yi'ay tun yeeso maɓɓe ngon anndaa ko hay huunde ɓe jogaaki e ko wi'etee kon annoral Islam. Min ɓee ɗoo mi felataa ɓe. Hino woodi mawɓe maapinɓe lan. Hara wonaa sifa ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo ko colonel ɓe nii, colonel ɓe. Colonel ɓe wonnoo fewndo Seeku Tuure, ɓe wonnoo colonel. Ko ɓe tawanooɓe kadi e garde corps ɓe Seeku Tuure ɓe. Kono hiɓe tawanoo kadi, kono jaraa miɗo aray ɗum ɗo. Ñande goo mi aray mi détailla fii maɓɓe ko laaɓi, laaɓiri wa ndiyam paraat. Si ɓe fijirii, mi aray mi wallina ɓe ɗo, mi holla on ko hombo woni Baaben Tumba Jakite. Laaɓana on on fof. Mi nana yimɓe no inna wonde maɓɓe wowli, ɓe inni wonde ma Mamadi Doumbouya no moƴƴi ko neeni. Ko ɗum ella ala. Enen non en inni o moƴƴa. Ella no ton. Si kamɓe ɓe inni Mamadi Doumbouya no moƴƴi, enen majorité Guinée on wi Mamadi Doumbouya moƴƴa, ɓe faalaaka mo. Yo iwu ka laamu. Yo accitu laamu ngu. Yo démissionnu, ma ɗum waɗen toraare Allah, yo Allah on ittir mo no ittiri mo o. Problème no ɗon? Ala. Awa haray hedde ɗon on kadi, ko ɗum ɗo woni ko mi tori on, mi jikki on, mi jeeji. Si ɓee mawɓe wowli, wota on maapo fii ɗum. Ɓe tawaaka e mawɓe sifeteeɓe ko ɓe moƴƴuɓe ɓen. Ben Tumba Jakite. Taarika maɓɓe on no waali, meɗen jogii taarika maɓɓe on no laaɓiri wa ndiyam paraati. Ka ɓe rewni yimɓe ɓen ton e ka ɓe rewda ton fof meɗen jogii. Kamɓe e Colonel Sangare e Ismaila Touré en, Siyaka Touré en. Meɗen jogii taarikaaji maɓɓe ɗin haa laaɓi ka newe amen ɗo. No wayi wano ɗi bitti junngo. Ni men anndiri fii maɓɓe. Ko woni, no woodi piiji goo jaraa irbitugol. Kono si menen men irbitanii on fii ɓee ɗoo, ko ɓe no taɗo Mamadi Doumbouya no jogo, Mamadi Doumbouya no yiɗuno Tumba Jakite, ma Tumba Jakite no yiɗuno Mamadi Doumbouya. On taway ɗum ko huunde sama kala non. Ɓee ɗoo wota ɓe wowlu goɗɗum, ko tata ɗum no ŋalɗini on dey. Yandi fii Allah. On jaɓi? Hara hedde ɗon on ko ɗum ɗon mari ko mi yewta. Ɓee mawɓe waɗuɓe dolokke daneeji kufune dane ɗo, ko ɓe woni Ben Tumba Jakite. Haray hedde maɓɓe on ko ɗon wonɗen e daraade. Jooni ko hedde mon onon jamaa wonɓe ɗo ɓen, onon ɓe arɓe ndaarugol lan ɗo. Weltanagol on, weltoro on. Mi alaa e noddude innde hay gooto mo. Ko fii honɗum? Ñande mi kontuno ɗo innde yimɓe ɗuuɗuɓe, tawi no woodi kadi ɗuuɗuɓe mi wowlaali inɗe mum. Ɓe noddoyimmi, woɓɓe yette baaɓe goo noddoyimmi. Koto Moutar, mi nanaali ɗa wowla, min mi ari, mi waɗaniima keer, mi towni hondo, mi waɗi ni, a wowlaali innde am. Mi yeetike on kala e mon onon arayɓe ɗo ɓen fof ka live am. Wallahi billahi on fof mon miɗo torani on Allahu yo Allah ɓantu fii mon, yo Allahu on ɓeydan on jam, ɓeydana on hayran, woni ko duhiiɗo, woni ko suddiiɗo. Si ko suddiiɗo tawi on tigi no mari jiidi, no jiidi, si ko gorko kadi tawi mo mari ɓiɓɓe, yo Allah waɗu ɓi gawarke ɓiɓɓe makko ɓen. Si ko suddiiɗo kadi, yo Allah waɗu barke ɓiɓɓe makko ɓen. Si ko ɓe jombaaka, hara ko sonnaaɓe jombaaka woni mi ndaarde ɗo, ma ndaaroyimmi, ma ndartoyimmi on tuma. Miɗo toranii ɓe Allah, tawi wonii ɓe jombaaka, yo Allah okku ɓe dewle waɗaaɗe fiira e barke. Si ko worɓe, ɓe jombaali tawo, hiɓe ndaarde lan ɗo, hiɓe faalaa jombude, yo Allah okku ɓe dewle waɗaaɗe fiira e barke. Si tawi wonii ko maaporiiɗo fii taƴitugol frontière, yo Allah ittu ka bawgal makko, walla mo hara o heɓaali sonjaaji e hoore laawi ɗin. Si ko wonɗo e hoore laawol, no faalaa yawde nokku goo. Yo Allah newni, newan, woni koye hara ko taƴitugol frontière, woni koye voyage, ka on tigi woni ɗo, yo Allahu newin voyage on, hara on tigi heɓaali satteende. Kala kadi mo bee mo alaa jiidi, no faalaa jiidi, yo Allah newnan ɗum o heɓa jiidi. Torki Allahu, mi fattike Allahu taguɗo en on. En alaa kadi mo toroɗen si wonaa kanko taguɗo en on. Goɗɗo non no waawi toraade yumma mum, ben mum, karamoko mum, musiɗɗo mum, mawɗo mum, fii yo heɓu barke e baraaji. Kono ballal ngal ko Allah on waawata en wallitaade. Mo waawi noon waɗde sabu rewa e goɗɗo. Kono ko ballal ko Allah jogii. Yo Allah wallu en. Yo Allah ittan en ɗii ɗoo dundarankeeji e hoore me'en. Onon wonɓe arde ndaara men ɓen, ko onon waɗi men menen. Sa yii menen meɗen ara, meɗen wowla, meɗen welto. Ko onon waɗi haa men welti. Parce que so on ndaarataa men, on weltantaako men, on heɗotaako men, ko honto men mari ka men wowla? Awa wi'ayɓe ɓen kadi wondema yo haala acciren ni haala jooni waɗen kuuɗe. Hiɗon anndi ko duuɓi jelu Amerik no wowlude si ɓe waawi heɓude nafa ko ɓe wowli kon duuɓi 300. 300 ans no wowleede Amerik. Accee piigol ɓee ɗo, accee wargol ɓee ɗo, accee waɗirgol ni, accee waɗirgol, accee waɗugol rasisiyaagal, accee ɗum ɗo. Si Allah addi neweende. Awa haray tagaaɗo wonaa yo yaaru ɓawre ɓawre e fii litugol. Mi nanay yimɓe ɗuuɗuɓe no inna wondema, "E ɓe honcinii UFDG." Ko an honcinaa, an jaɓuɗo wi'ude UFDG honcinaama on, ko an honcinaa. Menen men honcinaaka. Menen men honcintaake kadi. UFDG kadi wonaa kaydi sakko wona seekete. Ko jamaa on woni UFDG. Hooreejo UFDG on kadi wonaa o kaydi sakko wona goɗɗo nanngay mo tun seeka. Cellou Dalein Diallo, si Allahu laamiiɗo jaɓii, o laamoto Lagine Conakry, o wona président de la République, inchallah. Hiɗen toroo mo kanko taguɗo on kadi. Wota Allah on salano en Cellou Dalein Diallo wonugol makko président de la République. Ɓee jogaaɓe Aliou Ba en, Billo Ba en, Fonike Menge en, Habib Marwana en, Mabori en, Nene Usu en. Kala maɓɓe kamɓe jogaaɓe ɓen, ɓe foppette maɓɓe, ɓe ɓiɓɓe Eli Kamano en. Ɓe foppette maɓɓe, yo Allah yaltin ɓe e hoore jam, e hoore ngurndanji maɓɓe. Yi'en ɓe, yiiren ɓe gite men ɗen, jooɗodoɗen e maɓɓe, yewtiden e maɓɓe, salmondiren e maɓɓe. Yo Allah ittu ɓe ka ɓe woni, ka ɓe kidnappa ɗon, ka ɓe ɓila ɗon, ka ɓe sonja ɗon. Men nani wondema Nene Usu no kañum kadi no letteede. Ɗum men nani ɗum. Ñande mi wino mi nani goɗɗum, mi yiɗa wolde ko ɗum ɗo min no mi aroyay mi wowla. Awa Nene Usu men nani hiɓe sonjude Nene Usu muraadu moolanaano. Woodi wi'uɓe wondema si sonja on continuiri ni e Nene Usu, haray Nene Usu kañum kadi neeɓata nanen no nanirɗen ni ɓe wari Tumba Jakite, neeɓata nanen on ɗon kañum kadi fii makko lanni. Sabande may ɓe sonji Nene Usu muraadu moolanaano. E ɗe balɗe ɗo woni ko men humpitike ɗum ɗon. Nene Usu no sonji ka woni ton. So yii ñande min ni onon neeniraaɓe amen ɓen, onon banndiraaɓe amen ɓen, onon sonnaaɓe ɓen, hiɗon haani yaltude lanndoɗon libération Nene Usu o moyen. Nene Usu no sonji. Ko ɗum ɗo mari ko mi yewto. Miɗo toro on non, yandi sabi Allah, imme daroɗon dankarano ɗon, lanndoɗon liberté Nene Usu. Kala leydi, kala leydi, kala leydi, wo leydi, ko ndi satti wo ko ndi satti, révolution ko tiiɗi wo ko tiiɗi. Si sonnaaɓe ɓen décidi révolution o lannay, o lannay. Si fayɓe ɓen décidi révolution lannay, lannay. Si syndicat décidi e élève ɓen décidi, syndicat e ɗum ɗon on si décidi, ɗum ɗon kañum kadi laamu ko ngu jogii doole wo ngu yanay. Miɗo jikka on, miɗo toro on, immoɗen, daroɗen, dankaranoɗen contre ɓee ɗo ayɓe men. Maladie Dumbuya, maladie Dumbuya wona ɗo e jam. Maladie Dumbuya wona avenir pour la Guinée. Maladie Dumbuya, maladie Dumbuya. wona avenir pour la Guinée. O yii ɓe moƴƴini groupe wi'eteeɗo GMD. Ko honɗum firti ɗum? Ko gouvernement maldition. Gouvernement huɗaaɓe. Seede ko huɗaaɓe ɓen, ko Tumba Jakite, gila ndema ka ɓe waɗi forme, ka ɓe formi GMD on ɗon, ko anndirton ko gouvernement huɗaaɓe, ko ma, ko oɗo ɓe fuɗɗi warde. O nani ko Bawuri wi'i kon. Bawuri, il dit que il va faire le sale boulot comme son colonel ou bien son général Modi avait dit, il va faire le sale boulot si c'est le nécessaire. Donc, pour faire le sale boulot, c'est devenu nécessaire pour le gouvernement maldition guinéen. Gouvernement de Mamadi Doumbouya. Gouvernement de drogue, gouvernement de maldition, gouvernement de trahison, gouvernement que personne ne souhaite. C'est ça la vérité. Mais, wayri o yii ɓe yaltini bata on. O yii ɓe yaltini bataɓe, bata on e militaire ɓe bata wonno ɓen ka camp Alpha Yaya Diallo, ɓe naɓi ɓe ka frontière. Ko wargol ɓe, ɓe naɓi ɓe. Ɓen ɗon on ɓe gayni golle. Kono en artoyay fii ɗum ɗon kadi. Yo Allah on ittu ka bawgal makko, o waɗa fiira e barke e men, o waɗa fiira e barke e men ɓen, o yaajinana en arsikaaji ɗin, o dumbana en masiibooji. Gooto bee e men ko maapori kon, ko taataara ko, ko moƴƴi kon, way no woodi sifa Mamadi Doumbouya en, Bawuri en, Usu Gawa en, Dekka Hekka en, ɓee ɗoo ko maapini ɓe, ko honno kamɓe ɓe waawata waɗirde ko boni. Enen non ko maapinen ko honno waɗirten ko moƴƴi. Kala ko maapi kon fii no waɗira ko moƴƴi, yo Allah wallu ɗum waawa waɗde ko moƴƴi. E mi anndintina commerçant ɓe ɓen. Awa onon commerçant ɓe ɓen, meɗen wowlude koy, meɗen wowlude, meɗen wowlude. Mbuuɗi, so on ƴetti mbuuɗi, on naɓi ka banque, on okki ɓe. On nani ko Usmaani Gawa inni kon. Wo wondema ono kala jogiiɗo mbuuɗu ka banque, wo on tigi haray no waawi yawde yaltina 1 million franc Guinée ñande o ñande ko on tigi gollira. Hakkunde mon e Allah, onon ɓe commerçant ɓe, woɓɓe mon naɓay 100 millions par jour, 50 millions, 20 millions, 10 millions, 5 millions, 200 millions. Si mbuuɗi ma naati toon, ɓe yeeto ma wonde ma ko 1 million yaltinta par jour. Ko mbo huɗa naɓata toon mbuuɗi mum. Yilti kadi, o inni wonde ma wo mbuuɗin so on accii ɗi ka marɗon ɗi ɗo, wo ɗi ñolay. Wo ma ɗum bandi yahay attaque on. On anndi Usmaani Gaawal en fokkitani on. Men haalanno on yo on ƴettu mbuuɗi mon ɗin 500 e dollar ma soodon kaŋŋe. Walli non. Mbuuɗi si tawi a jiɓike fii mbuuɗi ƴettuɗi foppu sooda kaŋŋe. Wallina. Foppu ƴettuɗi foppu, ƴetteɗi foppu soodon kaŋŋe. On heɓi keye. So on soodi ɗi kaŋŋe, on heɓi keye. On nani ko Al-Sisi inni kon. Wondema wo yo Mamadi Doumbouya rew reweteɗen fof, ɓe ƴetta mbuuɗi ɗin, ɓe watta boɗeeji ma, ɓe watta ɗi veerji, mbuuɗi wonɗi ɗon ɗin ɗi fof majji ɗi hawke. Stratégie Sékou Touré o. Ɓe ƴetti franc Guinée on, ɓe sensi ɗi, ɓe addi siliiji ɗin, ɓe sensi franc, e ittugol franc Guinée on, adda siliiji ɗin, ɓe waɗi ɗum e nder 3 jours. Menen, meɗen manti mando, wona hay mando majja amen. Meɗen manti ko mbuuɗi ɗin ƴetteno, saakuuji mbuuɗi ƴetteno hibbe ka cuntuuji ma ka burureeji. Sékou Touré interdise hay goɗɗo marde ɗin mbuuɗi fuutuɗi ɗon margol ɗi ka suudu makko. Interdit, tawi ko interdit. Ɓe inni ɓe yaha ɓe visita fof, si ɓe yi'i ɓe tawi goɗɗo no marto mbuuɗi, haray on tigi ko jogeteeɗo. Ɓe yimɓe ɓe woni obligé ƴettugol mbuuɗi ɗin naɓa hibboya ka yaasi. Ko ɗum fokkiti Lagine kadi, so on wattana lakkil onon commerçant ɓe ɓen. Anndon non onon commerçant ɓe ɓen, onon almaamiiɓe ɓen, onon ceernooɓe windirayɓe, windanayɓe ɓe fii yo ɓe wonu ministre, ma fii yo ɓe wonu directeur, anndon on fokkitanaama onon ɗo tato. Wota Allah non newnu ko mi wi'i ɗo kon waɗa. Ko Bawuri salaninoo lan kon, onon yo Allah waɗu jaɓanon mi. Acciree ni hoolagol nguu ɗo laamu. So on acciraali ni hoolagol nguu ɗo laamu, ɓe gaynay fii mo woni. Bawuri mi yetno mo wayri o nomaama premier ministre, mi inni yo fennan ko mi inni kon ko neɗɗo mo hisidu e hasadu, mo koto e konnaagu. O salii lan fennude. Hannde fof no jontude lan goonga. Awa onon kadi mi haalana on. Onon commerçant ɓe ɓen. Onon karamokooɓe ɓen. Onon almaamiiɓe ɓen. On fokkitanaama. Siɗo yiɗi jaɓon, siɗo yiɗi accon ɗon. Haray ko ɗo mi woni daraade. Hannde ko 30 mars 2026. Jallo Mamadou Moutar, Jallo Mbappa Jaami. Mariama Touré, big up. Courage toi. On est ensemble. Mais naalima on est ensemble, min ƴetta e mbuuɗi, min jona ko on est ensemble dans le cœur. Inchallah. Toraare Allah mankata. Fop no toranaade ma Allah, yo Allah dande bone. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen fop, hannde ko ɓe moƴƴa ɓen, moƴƴa ɓen tun toronto Allah, yo Allah waɗe bone. Ko moƴƴi kon fop e nder Lagine, e nder Afrik no ɗiɗorino. No toranaade ma Allah, yo Allah hon dande boneeji ɓee ɗo ayɓe men. Parce que ko ayɓe men wona ayɓe ma. Haray ko ɗum ɗon mari ko mi yewta ɗum. On jaaraama. Yo Allah ɓantu fii men haa abadal labati. Haray hannde on ko ɗo wonɗen e daraade. Assalamu aleykum. On fop miɗo hiwro on.